leydi kala wurni ɗum ko faggudu mum. So tawi faggudu leydi wurani, leydi ndi kindi dow folli. So tawi faggudu leydi ndi wawa towtude ha wawa falanade yimɓe leydi ndi won e caɗele ko wayno nguura, ndin leydi kindi dow folli. Faggudu leydi ko ganduɗa salndu ndu ganduɗa ala jeddi, kono fawi koye ɓesngu ngu liggotongu ngu, manam ɓesngu wurngu. ɓesngu liggotogu addogi ngartam ngu e nder galleji munen walla e nokkuji jaajɗi e gollorɗe muɗum, ko ɗum ɗon rendata tugnade e limore ɓesngu wongu e nder leydi ndi, e yimɓe kadi artoɓe jeeyaɓe e leydi ndi, ngartam munen e ko arata caggal leydi natta hen, e ko yaltata caggal leydi fof ɓetodire nde ande ngartam wonande leydi kala. E on tuma noon ganden no faggudu mum tolni. Ngartam nder nderi wonande ɓurande leydi kala hono produit intérieur brut, ɗum ɗon ɓetete ha ko ganduɗa hankadini mbawen andude holko fotata wonde e nder leydi ndi walla ɗum wonata. Kono kadi faggudu ndu hono no mbiruɗen ni ko hunde nde ganduɗa wona ngakkere fayidagal, sabu leydi kala ina jogui ko ganduɗa ina saldi ina jeeya e calɗi faggudu kina ɓeyda ɗum walla nawtira leydi ndi yeeso walla nawtira ɗum caggal. Kubbal pawategal e dow yimɓeɓe e kubbal pawateɗe e jawɗele yimɓeɓe, ɗum ɗon wiyete fiscalité, impôt en, taxe en, ɗum kala ko hunde nde ganduɗa so tawi arani e leydi, laamu ngu darta calɗi no darori ha kina wawa ɓamtude walla faabade yimɓe leydi ndi walla leydi ndi e hoore muɗum gam wawde gollinde e kala fannu muɗum.